Salam la famille internet ji bobe Telembed on calminama on jurama ko la nouvelle animatrice de Telembed la charmante demoiselle Siste Mira 222 ko alda e sikki mo yeddi yavar handi ngami présentante mon ko émission biyetedo yo Rego Min Kedo do gandi kalko regay hay goto wawa dum hedade sax fama donc ko mare gonde yimbe kedo pam hande yo Rego Min Kedo ko émission mo gandanda harma ari spécialement ko décortude kalson gonde e actualité faltaki haydar woni clash love kalko wawi wonde donc avant eden puddo mbede nyaage mon tan yon like plus de partage pour be cuwa hebde hembe mbaw yide dum et surtout abonner des réseaux sociaux ji woni YouTube, Facebook, Twitter et Instagram. On gandi gemo in wuli jaw gile retour de Force Mind. C'est mbi Force Mind tan hakilla njahat ko Kappiking et ousbi. Hande Mira 222 ari waddi analyse ko son ousbi mo Force Mind Coton Tige. Ender yo Rego Min Kedo en jigil Coton Tige yalti hewbe njibima parce que hay goto wawa famde exactement holmo haldata be mbi o mata la o memata ko Kappiking be mbi ko rappeur uji goddi be mbi mata aussi ko publiquement puisque yimbe fof njibima hen ganda exactement holdum hande yo Rego Min Kedo ari explicande mon exactement ko son o halata joni en jahar kedden son o garten hey oh yeah rapping bachi da chai ba min nangi nangay Demi ngari ndiksen basic sende yam taw nyangi nangen andi nande ni meda tipiye bende do sa jangi jangan tanka black and français ma bende min enemy jam gala bon andu woni bonne tank succès kado sawnam taw wela ni mona pindol wi yomi naw mixé wumkin no taw ala lon week arambare da 6 wi be mi fami hay sobe kala en sambere yalgi bonde mi fixé damn fatal min gartire c'est wiel min pusi wuro comme une mofti koko ledde bonde ene hadi rock me sana susi uro natele de dayno je jakku podde ganku simme mi jakko goro mi halantama gano je puido andira ko wiede yo nyoro boro fay ketido gada bolo nder jerek min buri dum siwde ko jaxas mélange tan e suturaji sabi poli e jilene ndiwda ya wonti number 1 halam to ndewda min garani kubbe manar kantin ma jamay nyalawma ko fawda eben jilo wadde hay god meda wadde bede mito hay god wawa wadde niga tawam yeso meda andu fadde so min jidi o jam biada andi fodde neddo ko jogi dum nawata jere wad neddo yejo ko wabi swadde kono neddo so rena ki wada bere sabu wana yimbe ko gandi fodde bon ene faut que du son en nandi do machallah son ne veli ne cartoni et puis ne hubbo machallah donc il faut que di ngaren mi expliquer mon analyse son exactement ko halata mot par mot TMD pamaro gore chawdo beldo bindi ma lega hey oh yeah rap min dacci daccani ba min nangi nangani rap min dacci daccani mba min nangi min nangani on ji so tawen kedimo do tan mbiten o haaldata koy public o du genre be medi poser question ngaji banni après temps me be jonno be liggaki gandandar ma force mind ko yimbe wulnobe yimbe be gandandar ma hay goto présente tabi e der raprimo c'est normal non so tawi be jodim on moment juudo be jaltinani il faut no public namdobe est-ce que ebe nangi walla be nangani walla be dacci walla be daccani ok donc en jahatan kedo den partie goddo après mi explique mon hen plus de détails donc en kedi modo parti mbi o wi mon ne be badinde rixé e der succès est ce que ni nyangi walla nyangani do o pose question ko publico est ce que ne be nat no ne dañno des ne rixinde be nati six be dañi be nati der succès est ce que ini nyangi walla nyangani parce que odon instant une femme de no génération podane mabbe ena hebi succès barno kebno à cause de capacité mabbe et talent mabbe jogino et tellement apprenti mabbe aussi mabbe markuno me markio e der rapri donc en jahatan kedo den partie god après garten do en kedimo do yen o wi a andi nandani min meda deftude wiye bendani o yidi widi kebe mbadi différent e artiste uji e keddidi parce que be beda addude son mo gandanda hoorema taw validaka parce que temps d'absence même bawi wadde fof kalne be gaddi son kuma valider aden wonen artiste uji hande so jaltini son be kifo jango kadi so jaltini son goddo wiye welani mais kambe be mbaya non kebe différent e artiste uji do sa jangi jangan tanka black and français ma bende min enemy jam gala non ousbi anka bandika say
donc oɗo parti kadi en keɗimo ɗum o wima ɗo sa jangi a jangani en tant que black français ma ɓendani e min imagination mbiyatmi ko haalda ɗo ko brems par ce que en jii brems déjà ko kamɓe jeyda wuuro te ɓe kollani men hay image goto mo mbawɗen wiide wonde eɓe beldi donc eɗen gandi donc eɗen mbawi précisé mbiyen oɗo punchline fay koye brems par ce que eɗen gandi brems ko ɓuuri hewde yimata rappat tan koye français ɓe mbiyani wonde brems wawa français walla français mum ɓendani mais c'est juste ɓe jiiɗi o yiiɗi haalde wonde ɗo koye Mauritanie so hay sinno a rappiɗo français wawa yaade joni jeeyan après keɗɗen partie goɗɗo kadi garten ɗo sa jangi en tant que black and français ma ɓende min ennemi jam gala bone andu woni bone tan ko succès eɗo sawnam taw wela ben kerindo o ima min ennemi jam gala bone addi bone tan ko succès donc o yiɗi expliquer tan wonde kanko ennemi ji makko wiyoɓe o wawa walla musique makko welani ene critique am wone poème ko kalko gandanɗa hoorema welani walla yoɗani donc o yiɗi wiide ɓen ngala probléme ko succès dijan ko kanko jogui succès o naate succès o donc ko ɗum woni ko addinimo ko caɗele jen keɗoɗen partie goɗɗo après explique an woni kadi min ennemi jam gala bone andu woni bone tan ko succès eɗo sawnam taw welani mono pindol mbi yomi naw mixé no taw ala loni wik ara mbaɗeɗa siste wiɓe mi faami hay soɓe kalani sa mbeɗa yalguiri bonde mi fixé non ɗo ko ka ɗo kadi ko ka goɗɗo woni ɗo hen wumkino ala lone guyka ara mbaɗeɗa sispe ɗo kam yimɓe fof ni gandi kam ko absen o haaldata ɗo henni donc pourquoi mbimi ɗo ko absen o haaldata par ce que enen fof eɗen gandi absen meeɗi ɗo invité de émission mum goto wiya est ce que ɗe andi kappi wi ko anda te eɗen gandi kappi clash uji clash no advisor mayo hori waɗi plomique mo gandanɗa hoorema ha yimɓe foof jiiɓi ha yimɓe foof gandanɗa hoorema batti comparese entre advice et kappi king donc so tawi o wi o anda kappi ma hawna seeɗa te advice ene woni mawnika guila commentaire émission makko sah ho réagir ɓe hen par ce que aɗa gandi ɗum ɗon o wawa wonde c'est pour cela ousbi wi wumkino ala lone guyka ara mbaɗeɗa sispe donc oɗo ko absent tan jeeyi ɗum continue kadi keɗeɗen partie goɗɗo mi ara kadi mi explique an mon wumkinno taw ala lone guyka ara mbaɗeɗa sispe wiɓe mi faami hay soɓe kalani sa mbeɗa yalguiri bonde mi fixé dem fatta min gartira seset wiye min pusi wuuro komin mofti koko leɗɗe bonde ene haaɗi rokke saɗa suusi uro kamen mofti koko leɗɗe bonde ene haaɗi rokka saɗa suusi uro donc o yiiɗi wiide ɗo henne e fade min gartiri seesa guila wiyede min pusi wuro o yiiɗi wiide ɗo henne kanko déjà kappi yaltini son muɗum on jii yimɓe fof machallah nen keɗo ɗum waɗi plomique kanko aussi en même temps o addi son makko donc ɗum ɗon ɓurata hoyde e koye yimɓe ɓe eɗen gandi seɓe jaltinino son o no de force ma en ɓe pusat wuro ngo déjà kappi yaltini son fusi wuro ngo kanko aussi déjà kanko aussi o yaltini son déjà waɗi plomique e nder wuro ngo imagine seɓe dentinino maynuji mabɓe kamɓe ɗiɗi ɓe ɓuranno bonde ɗum waɗi mo wiide goppe min gartire seese guila wiyede min pusi wuro ɗum waɗi mone mabɓe fof yaltini son goto goto rutti kadi o wi kamen mofti ko leɗɗe bonde ina haaɗi rokka saɗa suusi ɓuuro donc o yiiɗi wiide son uji meɓe gaddi ɗi ne heewi punchline uji gonɗi hen rapport cusɗo foof yo reposte donc ano so tawi aɗa suusi jaabu natata ɗo ɗayno de jakku poɗe kakko simɓe min jakka goro mi haalantama ga no de ɓuyɗo andira ko wiyeede yo joro goto poɗe kakko simɓe min jakka goro mi haalantama ga no de ɓuyɗo andira ko wiyeede stop ɗo henni ɗon hulɓini il faut routine seeɗa routine ɗon hulɓini il faut kettoɗen ɗum no feewi ɗo o wi mi haalantama ganoje puyɗo andira tan ko ñoro ɓoro donc min mbiyami ha joni ɗo o yaltani e HMR par ce que o haaldata ɗo henne ko Gelzo mo from the hood par ce que yimɓe fof ne gandi Gelzo kañum wona neɗɗo teyɗo te rap makko sa rentaki tan aɗa wawi wiide ma to o woni koye sappade donc Gelzo kañum eɗen mbawi wiide ni o rappirat koye doole donc eɗen mbawi wiide rap makko so mo waɗata o so tawi a ala doole tan a wawa wadde ɗum donc pour andinde yimɓeɓe holgonde Gelzo obama hokku min ɗon son makko goto pour hollude yimɓe tan holgonde Gelzo fayde baɗe rappe kewɗo haala seykin wiɗaka no mino koɓe e hande ɓe hoome wullannema suudu dala damal foggirtake fallantere a pimne woruno ko min wawi ane miijo ma ko min wawi ane kala mi jiiɗo holno miijo ma ko min wawi a pimne luuɓi yelle e kaari holto meeɗa yiide kursi pofotaba toɗo tinna puusa moɗo wuuro jeejumol bunna hey mawɗo wuuro jeejumol bunna de bunna mawɗo wuuro jeejumol bunna mawɗo wuuro
wuro mawɗo donc yimɓe ɓenɗo fay titiɗo gara wolo nder jere ɓe ɓuri ɗum siwde ko jasas nawatane suduraji hay keddiɗo galabol e nder jeere ko minen ɓuri ɗum siwde donc oɗo punchline noon yaltini men ko Mauritanie taccini men maaya donc hokkam ɗon son vis-à-vis ɓandu mere après garten hen ɓandu meru kongude bandi ɓandu meru ko mbawmi kode hawi mo yimɓe amen mbawi mo ɓandu meru kongude bandi ɓandu meru ko mbawmi kode hawi mo yimɓe amen mbawi mo. donc sen mbaɗi comparé ɗiɗo son uji ɗiɗi eɗen mbawi wiide o haaldata ko vis-à-vis teɗen gandi son vis-à-vis oɗo titre ko ɓandu meru e ɓandu meru noon so tawi en curti konngol ngol tan e jaafoɗon mbiten ɗum ko gaɗaɓolo donc c'est pour cela o wi hay keddiɗo gaɗaɓolo e nder jeere ko minen ɓuri ɗum siwdi après jehen kettoɗen kadi mi garten keddiɗo gaɗaɓolo e nder jeere ko minen ɓuri ɗum siwde ko jasas nawatane suturaji saabi boni e jinene ndiwda ya wonti number 1 halam to yawda min garani kuɓe mana kaltinma jamma e ñalawma ko fawda ka number 1 haalnam to ndewɗa min garani min kuɓɓe manar kaljinma jamme ñalawma ko fawda ɗo kadi o memi ɗo kadi ko goɗɗo te cible mi ɗo henne ko authentique pourquoi mbimi ko authentique o haaldata ɗo henne par ce que ñanden o posti poste goto o wi quand c'est important donc quand c'est important noon o firtoye ɗum ko émission makko mo wattinno wadde ko ɓooyani ko o explique hen o wi wonde kal festival bawɗo wadde ɗo walla kala activité mawɗo bawɗo wadde ɗo woni festival woni ko wawi wonde foof ko kanko noddete donc o yiiɗi wiide ko kanko woni number 1 o ɗum waɗi ousbi wi ka number 1 haalnam to ndewɗa o rutti kadi o wi min garani min kuɓɓe ma nar kaljinma jamme ñalawma ko fawda ɗo noon ousbi yiiɗi wiide ɗo authentique instant mo wonno ɗo woni ɗo henno ina bakko ene wi kami top kami ni kami na c'est parce que oɗon moment eɓe gonno e silence ko ɗum waɗi ɓe kamminani ba hay saha goto mais pour l'instant yo prépare parce que ɓe garti te ɗum ɗo ko signe woni ɗo donc authentique prépare no fewi ousbi force ma nane dow ma donc il faut yimɓe kadi paama ganda son ousbi oɗo coton tige ari valide ko son cappiking FPDG jazz 05 donc son batti hakkille kadi e nder son cappiking o wi attaye militaire policier suusa yarde ɗum o yiɗi wiide ɗo nenne kamɓe ceermaɓe meɓe jogui e nder rap o meɓe jogui e nder musique o hay goto suusa arde ƴetta ɗum donc attaye mabɓe kamɓe hay rappeur goto suusa arde yara ɗum ko ɗum o yiɗi haalde ɗon attaye militaire policier suusa yarde ɗum après ousbi kañumne wiiɗo henne attaye policier militaire wawa famde ɗum ma on ɓeydo famoy ɗo yesso par ce que son ousbi o ɗo coton tige ari validé ko son cappi o meɗa wadde mbeɗe miijo hayko tawa wadde niga tawa yesso meɗa andu fodde somin jiiɗi oje mbiyaɗa andi fodde neɗɗo ko jogui ɗum nawata jeere wadde neɗɗo yeyta ko waɗi sodde kono neɗɗo so renaki waɗa feere sappo wona yimɓe fof gandi fodde neɗɗo ko jogui ɗum nawata jeere wadde yo yeyta ko wawi sodde e ɗo so tawi en keɗimo ɗo eɗen mbawi wiide o haaldata ɗo henne koye babs donc en jiino émission goto babs meɗin wadde ɗum to e sénégal joni o wi guiƴi ko yawirta ko mbo à cause comci sherɗi walla qualité image vidéo makko walla qualité vidéo makko mo waɗato donc ça veut dire kanko o waɗata ko wonta ko comci sherɗi o waɗata ko qualité vidéo pewɗo walla moƴƴa walla sherɗo ga donc kanko noon o ari o ousbi ari wimbo neɗɗo ya yeeto ko wawi sodde neɗɗo yo yeeto ko wawi sodde donc ko joguiɗa ko ɗum jarata jeere ko cotta ko jeyto ko mbawɗa sodde ko ɗum woni ko jeytorɗa ousbi wimo ɗo henne neɗɗo ko jogui ko ɗum no wata jeere donc yo yeeto ko wawi sodde ça veut dire est ce que kanko ko hollitata ko walla ko wiyata ko est ce que kanko ko ɗum o wuuri réellement donc en ɓennata yesso seeɗa après ma ousbi arte babse seeɗa so renaki waɗa feere sappo wona yimɓe fof gandi fodde heɓna woy somani jaam heewi ko woni ko andi hen yimɓe ɓene lemsine mbawi haalde kono koɓe kadi fo ene nandi hen donc en keɗimo ɗo henne o wi ko heftina woy somani jaam ko heewi ko wonko andi hen yimɓe ɓe ne keewi haala ko kaali fo tawar ken nandi hen donc ɗo hen eɗen mbawi wiide kadi o ari koye authentique o memi ɗo ko authentique pour siftonorde mon tan mi wino mon o son ari valide ko son cappi o donc en jii son cappi no yaltuno nde yimɓe ɓe tuumi wonde o memi hen authentique rutti kadi authentique o jii émission makko no invita nde wayno o confirmi wonde ko kanko haaldete donc en jahat tan ƴetten seeɗa e haala authentique après garten qualité goto no woodi quoi so guiƴam
tacci maayo tan je veux dire tacci yalti frontière mum 500 neddo soodi billet pour yewdem sa classique am yeftor donc en jiiɗo yen ko authentique haalɗo yen haysino jabaki e comme si o confirmé e kappi koye makko haaldata ɗum waɗi ousbi wi heftina woyi somani jam ko heewi ko holko andi hen yimɓeɓe ni keewi haala ko kaali fof tawata ken nandi hen kappi fi son muɗum e yimɓeɓe kañum ne réagiri e mbi o haaldata koye authentique noon wayno confirme ɗum ni ɗum waɗi ousbi ari confirme ɗum wonde ko yimɓe kaali fof tawata ken nandi hen min e horam ni mi confirme ɗum ɗon yimɓeɓe nenen sine mbawi haalde kono koɓe kadi fof ene nandi hen kuman binne jeeyowo def on spuntamane handi hen réclame o yo battari defte accu yaha dépense ala ko andi hen dok technique pen cap réclame o yo bottari defte accu yaha dépense ala ko handi hen ɗo min mbeɗa wawi wiide o haaldata koye public réclamoɓe wonde jaltinani son uji ɓe jaltinani projet ji ɓe jaɗani haydara o yiiɗi wiide ɓen financani ɓe mbaɗaniɓe haydara dokkaniɓe pour yo beltin projet ji walla goɗɗum donc yoɓe goppu yaha par ce que kamɓe ɓe gandi plan de carrière mabɓe wone blow gad waɗi mi hayi wobbiɓe low baɗɓe jaɓani finde subaka law yoɓe padami resami nalira daccani leɓol sire hay sene rewnuma sere jolla ka bannoɗo mumel sire desamo yimɓe jilotno bare nigis dégage eɓenen joga ɓe jiilo yo hujje joni ɓe garta ɓe mawnini tubaji te ɓe gadda ɗo ko rimuji gujje kagane anigara baddawaji indis tawate koye gawaji komi joom foftin hoore woni gawaji kono jil ɓe gartat ɗo keɓe mawnini tubaji ɓe gaddarat ko rimmuji gujjaɗi ɗo kam yimɓe fof ne gandi ko babsa tan haaldirte ɗo en par ce que babsa tan ɓontono tubaji mawɗi babsa ɗum ko an jeeyi ɗum donc ɗo kam ne anda tan ko babsa haaldete par ce que babsa en jii ɗeɗo balɗe tan après son o posti photoji makko to gandanɗa o kuppi tan ko koyɗe tubaji ɗo ne mawni seeɗa o jabaki hen o windani hen hay réponse goto ene wayno tan o woni koye hollirdiɓe o wondi ko kanko teyi donc e côté rimuji gujjaɗi ɗi eɗen gandi babsa kañum yaltiniɗo son mo goto wiyete ciki bombom oɗon yimɓe ne mbiya maɗo ko enɗo addi ɗum ko enɗo itta e to yimi son makko cire o ɗon kadi yimɓe ne gandi ko son bombodi fal woni ɗon e wonde goɗɗi gonɗi hen donc eɗen mbawi tan ɗum ɗo ko babsa jeeyi ɗum nigis dégage eɓenen joga ɓe jiilo yo hujje joni ɓe garta ɓe mawnini tubaji te ɓe gadda ɗo ko rimuji gujje kono kagane anigara baddawaji indis tawate koye gawaji komi joom fokkin hoore wonde gawaji kono jilortomi ɗum gomaraji gonta mewat kalitaji wona pour yo yaade janisaji gomi tan koye sifade gila arani haɗe ɓaneɓe jiru ɗum kaji so agi mbaɗinan gala itani jangol jutkoyre ɗum taccani cangol fiyam ɗo yolomi fadoye maggol ngol réseau ene woodi men pote ɓoggol ngol welani wumtina dawoyde pongol réseau ene wodima en potte ɓoggol ngol ɗo kadi o yiiɗi wiide ko resté connecté bagsuji goɗɗi nana gara ɓe kaɗani ɗo wumtina dawoyde pongol ɗum ne waɗa suka jogade konngol mbiɗa ani yiɗi ɗo gonɗinde koyɗol conseil wone teddinde ɗoygol atay police minta famata ɗum atay policier militaire famata ɗum donc nan mi wino moon ousbi ari ko valide son kappi o e nder hen noon yimɓeɓe nana mbi o ari ko jabade kappi son il faut ko kappi joyi ɗum donc jiiɓi hakkillaji yimɓe kewɗi donc ko pour juste rek explicande moon wonde wona kappi o jaboto o ari ko valide son kappi o kappi wi ko atay militaire police suusa yarde ɗum ousbi ari kañum wi atay police militaire famata ɗum donc o yiiɗi o ƴeewe contraire o ari valide ko son mo kappi haali o donc o yiiɗi andinde men tan showbiz musical mabɓe wona gotum business men mbaɗato e business ɓe to mbaɗato wona gotum ene serti ɗimo son en jii ko nice machallah ene weeli partie instrumental o ko cool et puis chapeau à ousbi machallah rien à dire en jii lyricalement et techniquement o fof ko nice machallah ene waɗi punchline uji belɗi ene waɗi métaphore uji cool ko ɗum woni positive o donc négatif min jii hen ko gueɗel gotel sa heeɗima son o ene wayno ko neɗɗo goto mo maîtrise ani e couple ji mum ni e par ce que e nder enregistrement o ene heewi collage uji donc ko o woni premier numéro meɗen yo Rego Min Kedo min beltinima ousbi mo force mind chapeau à toi parce que vraiment machallah top rien à dire donc mbeɗa toujours mbeɗa rappelle mon encore plus de like et abonné ɗe et surtout
max de partage pour be ciwa hebde hen be mbaw yide dum et surtout abonné encore cher YouTube Telembed nane plateforme uji fof woni Facebook woni Instagram TikTok donc il faut pas men gemo ina wuli kadi Siste Mira 222 ari ma gemo kadi beydo wulde jaw dum non kalbawdo nadde wadde son yo Rego Min Kedo so regi mamin kal so regay ko halate donc préparer et yewtin do no fewi kadi texte uji modon gile ko mbado ton parce que garmi ko décortudi calson bawdo yaltude donc pas de numéro mon goddo et artiste goddo salmina mamza de passage et puis kadi mbedi souhaite tambo joyeux anniversaire mbedi wi wour kaba beydu cellal kisal e kattande bawi hamen tawtre na forema mamza mon partenaire mon ami big up rapping dacci dacci ba min nangi nangai ndebi ngari nduksen be site nde yam taw nyangi nangai andi nande ni meda defiye dende to sa jangi jangan tanka black and français ma bende min ennemi jam gala bon andu woni bonne tank succès kada sawnam taw welani mona pindol wi yami naw mixé wumkin no taw ala lon